weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to duɗala haramayni sari fayni duɗala ceerno Aliou Diawo to Kerma Sara ko on waktu yoni ha to duɗala ceerno Mouhamadoula Amin Ly to Dumga Wuro Alpha e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men mawɗo leydi Sénégal hoorejo leydi ndi kikiɗe hanki o jaɓɓima to bowal laɗi diwoje ngal yoofa nando makko hoorejo leydi Rwanda to Mauritanie laamu leydi ndi heeɓi ñamande kene wona 3 millions koppreje dollar taw iwi koya laamu leydi Arabie Saoudita to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali tato mbasi pittali mumen kene fota wonde 12 gorko joguitiɗo armé ɓe hinde jihadiyankoɓe pittali men jooɓama to leydi Guinée Conakry dadiɓe leydi ndi colonel Doumbouya holliti wonande binditagol ɓiɓɓe leydi ndi kala ɓoyata maɓe gummin ɗum hayso tawini ɓe dokkirani happu ko fate banggue sumgoji leydi ndi kabaruuji men manawen ha to Burkina Faso Rwanda Afrique du Sud Tunisie Nigéria Tchad RCA kabaruuji men ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotodirte joni jañoɗen musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo men woni gorel teya ko haako moƴƴo iwru ko en tokkoridi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako moƴƴo ko ala rewam a wulna ndiyam ma ha wula guitta hen ko jamirɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito hen hoore maɗa jogiiɗo caɗele ɗaɗi mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum jokkodire gorel teya jogiiɗo caɗele cardiaque kono ne kadi tension mo nangata taare caɗele gorago e fannuji goɗɗi kala ɓandu jaaɗooro fode jokkodire e gorel teya gorel teya sa yiɗi heɓde hen ko laaɓi sa yeehi to site mabɓe internet a waɗi www.gorelteya.com ma jangan hoorema ko gorel teya safrata kala sa yiɗi jokkodirde tonggode gorel teya so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi koto Irsia Centrafrique gonɗa ko Ibrahima Diallo 00236 82 33 80 55 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa Haruna Ngaydo on numéro noon kala ɗo gonɗa e leyɗele he sa jokkodire on numéro ma heɓen kadi ko ɓuuri labde mbatta ko 06 50 99 64 43 walla mbaɗa 00336 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teya ceerno Djibisi ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djibisi ko jaadino ɓalawal e danwal kala ceerno Djibisi ko bawɗo listihara so wannima listihara cikkata ko nder ɓernde ma o woni ceerno Djibisi ne wiya kala neɗɗo to leydi gonɗa e kala continent mo mbawɗa wonde so tawi waɗi listikar ko inde ma ininde nene ma dokkatamo o haala ko wone ma ha mbiyamo yoni ceerno Djibisi ne wiya dendagal neɗɗo kala leydi to gonɗa e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma mbawi yettade ma hano hannirta ni
ceerno Djiby Sy ne jogii leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 14 rafin yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗi en leɗɗe fodde rafiji 9 ene jaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiide accirol ko wayno rafiji rewɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe dororaɓe e rewɓe saftoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen worɓe ustaraɓe goragu e wonduɓe ko wiyete éjaculation précoce ceerno Djiby Sy ne yarno ɓen wonduɓe dabaruji weddaɓe korte wonduɓe liggeyaji bonɗi eɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde mo tawe nder naktot lamorgo leydi Mauritanie caggal nde wonno tour makko to leydi Sénégal omo tawe oɗo saaha joni to base makko tawateɗo to légal bitegal netteka sara jeere netteka kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone numéro makko whatsapp foof ko 60 ko numéro makko ko 47 ko 22 80 84 mbiɗen 47 22 80 84 woni numéro makko appel woni numéro makko whatsapp omo wiye noon dendagal kilineɓe noddoɓe kala sahani noon ko hebdemo wona salade ala ko hewrede yo mbaɗi insisté tan ceerno Djiby Sy ne andine kilineɓe mum wonde base makko tawateɗo to Djoum ene jokki golle ene tawe toon ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone ko 77 395 99 17 ceerno Djiby Sy so yennama ka miskinal o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo seedneji bakliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo Allah luɓiri hannde Ganndal noon mbadden danɗo faade makko mi hirnana bela yoro mi jafta e bela hayo bela yoro mi dañi bela docteur Djiby Sy safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djiby Sy ne jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hannde omo tawe to cuuɗi men Mauritanie ha tenti to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie docteur Djiby Sy ne tawe to légal 6e sa ƴetti bedda paaɗo Carrefour Boudaha sa ɓenni jama keso nan ɗona a ɓenni galle dewɗo hen galle ɗimmo ma tawɗon étage gris bleu ko ɗon docteur Djiby Sy tawete ma tawɗon tableau mawɗo ene winda Djiby Sy grande guérisseur international docteur Kidira ganda a yettima sifti noon docteur Djiby Sy ko wittiyanke jannguɗo gande muɗum leydi Mali Sénégal e nder nokkuji goɗɗi kala ha woni docteur jogui seeɗan fagal mum hettina e nder windere nde docteur Djiby Sy ene safa fibron kiis meme prostate soppis hernie nonne kadi tension diabète ɗojjo duumigo koyɗe musoje koyɗe jaaɗoje keeceji musoje guite ŋatoje kono ne kadi donkuɗo jibinde reedu hewndu ñaw ha heewi kala de docteur Djiby Sy ne safa ha laaɓa sa yiɗi hebde docteur Djiby Sy tawete to leydi Mauritanie kono piɓɗo juultoyde to cuuɗi meɗen Kidira mbatta ko 00 222 34 83 26 89 00 222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00 221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko leydi Mali WhatsApp 00 223 70 85 72 47 docteur Djiby Sy wi Mauritanaɓe ngare law komi jultoyowo leydi Sénégal kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique,
Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeetati seeɗto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital mene ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba gartaten koye kawgela Qur'anil Karim bandogela toon to Dubaya taw kadi ngel kawgel ko kawgel windir yankegel ngam ɓura wawde jangude Qur'ana alhaji Cheikh Dia ko suka tokoso janoɗo tawtoroyede toon to Dubaya jaɓɓama jaɓungal payodingal toon to Bowal laɗi diwoje ngal Blaise Diagna kanko noon wayalti koye duɗal dara toon to wuro Touba caggal nde o yano toon kanko woni ɗimmo taw kadi koye arnoɓe toon kala ɓurɗo wawde jangude e sellinde jangguina e wawde andude ɗo darato eno yaltinirta ɗeɗo henna karfeje Allah tedduɗe ɗe jippini e dow ndiɗo henna leydi ha mbawen andude joomi meɗen keddoɗen ha joni koye ngel ɗon kawgela Qur'anil Karim lawol battiwol jeeɗiɓi wola taw kadi ko ñalawma hanki ale ɗo gasi ha laaɓe Dakar taw kadi ganduɗa ko prix mo seni ko yuɓɓinta kala hitande taw kadi ndeɗo hitande watti duuɓi jeeɗiɗi kene yuɓɓine teskama noon kene fota wonde capanɗe joyo suka almudo kañuma tawtoreno taw kadi ko ɓuura wawde dursitade e yuɓɓinde e ŋarɗinde to banggue jangguina gila e sifa gonka kala tawtorama noon ulama en mawɓe anduɓe deftere Allah nde kono ne kadi tawtorede khalifaɓe diine aada ambassadeur uji ha tente ambassadeur mo leydi Palestine kono ne kadi e nelaɓe khalifaɓe diine kala kame jagorɗo jangde leydi Sénégal caggal ñalawma hanki o nde waɗa cérémonie mawɗo moni kala haali oɗo saaha ko ɓamtata jangde Qur'ana e nder leydi Sénégal hono foti wade nde tawno eɗen gandi Qur'anil Karim so tawi adima nadde e hoore suka o ha yetti ɓernde mum becce mum ene uditana ɗum demuɗe jangde kala kame haqqillo kala suko kadi ma mar needi nawde hen gonangal kala komo haala tawmo andi kala yaddata e jeddi nde tawno ko jangude ɗum gonga e gonga ko wona ɗum konon hewɓe kocci toon konguɗi mumen ngam hollirde yiddeɓe ko laamu ngu nde wawata wattude haqqillaji mumen ko fate banggue duɗe daara ɗe nde ɗe ɓurata wawde moƴƴinede gurdam e gonangal kala ko wona ɗum konon ambassadeur mo leydi Palestine ƴetti toon konngol weltanima leydi Sénégal tuma kay darde mum e jangguinde defteral teddude ha tente sukaɓe garɗuɓe yaroɓe duuɓi tokosi hokkitoɓe ɗeɗo henna karfeje ene selline laaɓi tene kadi jangde nde ene weeli ne deeƴe haqqille tene kadi ne weeli heɗade e nofuru herƴani kono kadi wo erima ballal timmugal leydi Sénégal faade Palestine ha hannde nde ɓiɓɓe Sénégal naɓe ɓurata kadi wonande Palestine naɓe toñeteɓe e kala saha hakkunde mumen e leydi Israël ko wona ɗum konon jagorɗo jangde leydi Sénégal suuti toon konngudi mum arti e hollirde beelema laamu ngu e beelema mawɗo leydi Sénégal ko fate banggue ɗeɗo henna gueɗe kam e directeur Sénéco hanki noon woni garɗo yeeso nawɗo prix o woni inde makko kanko ɗon o wiye kanko on garɗo yeeso woni Moustapha Touré o yalti koye duɗala kanko Moustapha Touré noon o yalti koye duɗala toon to Diourbel hitande yawtunde woni gañinoɗo ko biyeteɗo ibba woni gañin jaafuɗon hitande yawtunde gañino ko biyeteɗo Mouhamed Mahi Touré kañumne yalti koye duɗal toon to Diourbel mbiya tan ɗeɗo henna gueɗe yoɗe gon gueɗe jaaroje yeeso caggal jaltugol aduna khalifa général mo khadriya cheikh non khadriya cheikhuna cheikh ayan non kadi horejo leydi Sénégal Macky Sall neldi duwawa umma islamique kala kono ne kadi dendagal khadriyankoɓe hakkunde Sénégal e Mauritanie kame Afrique de l'Ouest kala ha tenti to Nimjada ɗum ko hanki o yalta ɗon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltaare TV ne nelde duwaw dendagal khadriyankoɓe kala dendagal umma islamique kala nde jomina ɗo ɓeydata yurmeende mum e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala kikiɗe hanki o mawɗo leydi ndi jillu hoorejo leydi Rwanda woni Paul Kagame yettima hanki kikiɗe to Bowal laɗi diwoje
ngala yofa ko toon mawɗo leydi o jaɓɓimo yewtere raɓɓere no feewi nde tawno ko escala ɓe dañi yewtidde projet ji ɗiɗi hakkunde leyɗele ɗiɗɗe woni hakkunde leydi Sénégal kame leydi Rwanda ɗum noon ko yidde darnude isinaji ɗiɗi isin pewnowo ko fati banggue vaccin kaɓotoɗo yoga e mborosaji ha tenti noon mboros mo coronavirus hen isin goto waɗete koto Kigali leydi Rwanda isin goɗɗo koto Dakar lamurgo leydi Sénégal ha ɓuura yuɓɓinde jokkodiral hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi kala. Ñalawma hecci hanke o woni ñande asende seppo mango no feewi waɗi to Florence Italie ngon seppo noon yiyama hen woɗeɓe ɓaleɓe nayeɓe e sukaɓe kala rewɓe e worɓe kala ngal moɓodiral noon ko yiddeɓe kala kene wiye leñamago to banggue guri yo nattu haalaɓe e nder ndiɗo henna leydi ɗum ko caggal nde hirɓa toon modu goto mo jula balebela hirɓa ene wullane luuka e ɗemngal wolofa ene wayra nene mum ne nodda inde nene mum ɗum ko caggal nde ɓe kirɓi ɗum caggal noon loskoji luggi mbaɗama hen waɗa ande wasa andede kam ɓen seppuɓe yiddeɓe kala ko fate ɗeɗo gueɗe koyer yo nattu ha laaɓa e hoɓɓe ha tenti noon to banggue nguru ɓalewo sifande nandirala ñamale hakkunde leydi Sénégal kame boña woni boñ banque islamique de développement ɗum ko toon to Riyada to Jidda nden sifande hanki waɗi hakkunde jagorɗo Yangara Boliles woni Mansour Faye hakkunde mum e oɗona boña nden sifande noon nde darima e temedde capanɗe tati milliard koppareje franc CFA taw kadi fayi koye fannuji tati hen fannu goto ko wadde autoroute lawol Yangara hakkunde Dakar Tiwawon ha fayanma to Saint-Louis ko wona ɗum konon ko terre lawol lana jorni jirlotoka e nder leydi Sénégal kono kadi ko ɗon ɗo jamñaje ha fayanma to Bowal Diwoje ngal Blaise Diagna mahde duɗe ɗe hinde dara yuɓɓinde gonangal ɓen sukaɓe almuɓe ha moƴƴina gueɗe gonka mumen kala nonne kadi Bowal Diwoje ngal Ziguinchor uddangal gila tan 15 lewru avril tinama hanki udditgol ngal ɗon Bowal Diwoje jogori wadde ko 15 lewru mai ɗum non ko caggal nde bildi ɗakketi toon huula noon wata dude bomare ɗum jeeyi sababu noon ngal udda beele ha wawa fewnitede ha ngardine ɓuura yadude e jamano ha joni keddorɗen koye leydi Sénégal garten ko fate banggue santé cellal ɓalli wonande syndicat ji ɗi leydi Sénégal kolliti ñande nogas e gonduɗo hen lewru avril koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ɗum noon ko caggal ɓe kolliti ɗum 15 lewru avril ɓe kolliti nogas lewru avril ma mbad batu mabɓe on batu ɓe mbaɗa ɗum koto Kera Majjiya toon ɓe mbaɗata oɗon batu gam heɓanade ñalawma nogas e goho wadde ɓe ñalawma o hofgo kala e nder leydi ndi wullitade kamɓene caɗele mabɓe ceerno Cheikh Oumar Tall woni ɓi ceerno Bachir Tall to Louga kañumne darima darde fayodinde gam dogde koyɗe jaam hakkunde population kamɓe ɓen safroɓe tawiteɓe to Louga natannoɓe hofgo juumen caggal mette nde ɓiɓɓe lindi kala joofiɓe peɗeli kamɓe goni sababu ha oɗo hen suka debbo biyetenoɗo Astou Sokhna Kane wasi fittanum toon to hôpital mo Louga kanko ceernajo on o yaltini konnguli makko o holliti yimɓeɓe yooɓe gandu neɗɗo tagda koye caɗele neɗɗo tagda koye erreur aji moni kala ene waɗa erreur kono noon so tawi neɗɗo waɗi ganden ɗum hay seɗen ñiŋa yo dañ ɗo kaɗɗen nde tawno kamɓene soɓe natani hofgo juuɗe ɓen miskineɓe ɓe ngala doole yaade to cuuɗi safara ɗi hinde privé ko wayno clinique dañat caɗele mawɗe no fewi o haali hen haala ƴoƴka teni kadi haala payodinka no fewi to Touba otoji ɗiɗi hanki waddanoɓe dando kanji mbattidi memodirde haɗi jani yimɓe jeegomo noon gañima hen gañande musde no fewi ɗiɗo mbasen pittali men hen ɗiɗo ne tawi hakkude wurɓe mayɓe ɗum waɗi ko kikiɗe hanki o to legal ɗum waɗi ko toon to kikiɗe hanki o to ɓen noon to legal jannatul mawa ɓen sofreɓe ɗiɗi noon waɗɓe ngal baɗal ɓe mbaɗe ladde kamɓene ɓe dogi to Kaolack duwagne moppon Serigne Bassirou Mbacké taw ko expon ɗo ñooro ɓe pawi juuɗe mabɓe Kaolack ɓe pawi juuɗe mabɓe 95 carton taw woni hen ko buhe guertoɗe gewɗe to banggue leydi Gambie koko haɗa nadde leydi ndi sefde
la brigade de douane woni lamaran diallo holliti ɗum wonande kene fotonde ɗiɗi piccal 1.5 taw ko ton woni koɓe teeɓi toon jarmum ma wonoy nayyi piccal 46 50 taw ko million woni kopreje franc CFA ɗum woni koɓe tetti hena gardiɗo directeur général FAO woni gardiɗo ko fate banggue ndema windere nde kala no aduna o waɗata ha wawa dañde nguura timmuka celluka joɗodima kikiɗe hanki o hoorejo leydi ndi woni Macky Sall nden jonde noon ko toon to galle lamorgo to hoorejo leydi noon holliti wonade oɗo saaha peeje ɗe ƴetti gam haɓade oɗo saaha wallude Sénégal ha daña nguura ko ene yona ɗuma ko wala ɗum kono holliti hena weltare makko mawde no feewi sen giwi Sénégal jeyeten ko toon to leydi Gambie jabboɗen koddanene Abouba sukaɓe ɗiɗo Sénégal naɓe ƴiwɓe ɗo weeli gara Kolda pi koyɗe mumen ha toon to Banjul gam hollirde weltare mumen laamu Adama Barrow hakkude mumen Macky Sall gam jokkere enɗama. Allah jarama a jarama hettiyankoɓe Weltaare TV ko ɓuri tengtude kabaruuji men e ñalawma hannde o no mbiruɗen ni sukaɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ko Pape Kalidou Balde wondude Samba Sy ummiɓe toon e région Kolda to wiyete Welingara yaru toon koyɗe ɗo ha Banjul gam weltanade hoorejo leydi ndi président Adama Barrow hannde noon subaka ene wayno o jaborgal kalfinagal coftal ɓalli biteɗo Bakary Badji jaɓɓimamaɓe to dammal Banjul ɗo konngol ñaƴata koye hunuko jomum Samba Sy bisimilla ma e Weltaare TV. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe sehlaɓe goto foof e moɗon e salminama inde mom e yettode moon gonirɗo to bawɗo wonde nder dundu baba Adama o e mbitemi ko Samba Sy e jaami to Welingara région de Kolda mo garduma wiyete ko Pape Kalidou Balde heddi noon ko jogade weltare wande fayda e leydi Gambie kadi e weltorade kadi hoorede leydi o wiyetede son excellence président Adama Barrow faydayagal ngal waɗi ɗo e Gambie e démocratie mo waɗi incarné ɗo e Gambia e jabde rendinde mo jungo e fande e président men son excellence Macky Sall e weɓinde hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe son ƴeewi pont Farafeño e pont e Kaolack o hankkadi aɗa wawi ummade Sénégal aɗa wala e Gambie aɗa wawi ummade Gambie mbala e ɗo Sénégal e kadi ɗum heewi e guite amen min mbawi wawi yobde ɗum tan ko yaɓɓude teppere amen e guila 401 kilométre guila e Sénégal ha e Banjul arde salmindemo wiidemo kadi min jaarimo kadi min jii gollal maggal wongal fayda ngal waɗi ɗo e leydi Gambie. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hande no wayno neli jaborgal kalfinagal coftal ɓalli jaɓɓi mon damal Banjul ɗo hande o noon tawe ɗo hôtel goto ɗon jooɗi holko woni jonde mum? eyyi jonde amen ɗo ko wiide ɓe ko yettere Allah kadi ko weltare machallah ɓe jaɓɓimama men jaɓɓade wadde fayde machallah e le ministre de la jeunesse et de l' sport Bakary vraiment Bakary Badji men beltanima ha yesso Allah machallah eddi noon ɓe gaddi amen ɗo e hôtel addi amen ñamde mankani jaram mankani ɓe mbi men gono ɗo inchallahu jumbani kam e nder jamma o maɓe gar inchallah salminde amen kadi arte kadi haalande men kadi ko hoorede leydi o ko nuli ɓe amen eyyi ko ɗum addi hameɗen ɗo e nder hôtel o machallah koddinen Abouba jokkodirannomon ɗo e independent studio mo Bakaw gam Weltaare TV. komi Jaykan ɗo e Belgique kabaruuji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan welatan ko kabaruuji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan welaten Weltaare TV sen giwi to leydi Gambie koto Mauritanie paɗena to Mauritanie nandirala ñamande sifande hakkude Mauritanie kame saudiyena ɗum noon kene tolno e 3 million kopreje dollar ɗum woni ko naati banque centrale mo Nouakchott e tawtorede ɗum noon waɗi goɗon awo ha heeɓi nder ñamande ko jagorɗo finance woni Islama Wolde Mohammed e tawtorede gouverneur banque centrale mo Nouakchott ɗum noon ko yidde ƴellidde Mauritanie kame ƴellidde yoga e projet ji nden ñamande noon nde yoɓete ko ɗo e duuɓi nogas jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Mohammed Wolde Dahi urima ɗum ko caggal batu makko kikiɗe hanki o hakkude makko e ɓen yeeyoɓe leɗɗe ɗe pharmaceutique e nder leydi ndi kala wonande addoyoɓe leɗɗe caggal leydi Mauritanie nde ɓe gaddata leɗɗe moƴƴe ɗe gona leɗɗe contrefaçon ko noonne kadi ɗe gona leɗɗe taw ganduɗa ko fo fabrication taw ko leɗɗe moƴƴe bawɗe safrude ɓiɓɓe leydi ndi kala ko noonne kadi soɓe gaddiɗen leɗɗe kadi ɓe mbasa fawde hen ko teddi beele kala ɓiɗɗo Mauritanajo ne wawa dañde fartaŋe wawde sodde ɗen leɗɗe ha wawa safrade ɗum ko nandirala hanki batu mo waddi e ɓen addoɓe ɗen leɗɗe e nder leydi ndi catal tambiɓe nguura leydi Mauritanie
garde gola fatim mittu a hattari o holliti caggal nde o yirli yoga e magasin uji taw koɗi laamu waɗi koɓe mbiyata balle ramadana ɓe kolliti noon ɓe ƴettanoɓe yongollo hen hewɓe hen ɗoftaki golle mumen tene kadi gonata e postoji mumen wo holliti hen noon mette mabɓe no fewi ɓe ndiwi hen yoga e ɓen gollotanoɓe ɗon ko wona ɗum kono ganduɗa ngal cetal kala ñalawma ene yaltina 160 ha 200 pañe taw woni hen ko guura wallidde ɓiɓɓe leydi ndi nder leydi Mauritanie ha faynma a lamorgo a leydi ndi kala la cour des comptes ɓen tambi kala ko fate banggue compte leydi ndi ɓe kolliti ɓe guitti kene foto wonde 12 neɗɗo 12 mission taw ko neleteɓe woni inspecteur en neleteɓe ɓe nela noon koye jagorɗe jeeɗiɗi gam yurnitade golle batteɗe toon ko wayno jagorɗo ne hena jafoɗon jagorɗe jeeɗiɗi ne hen jagorɗo taridi ne hen kadi jagorɗo pétrole kame jagorɗo yangara taw ko dow ko fate banggue laaɗe diwoje ne hen kadi jagorɗo ko fate banggue ndiyama jagorɗo santé woni cellal kame jagorɗo golle kam e jagorɗo ndema ɗeɗo hen jagorɗe kala maɓe jettuɗu men gam yurnitade golleji mumen kala ɗo jarata al akhbar ɓe kolliti wonande défenseur heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mouhammed wuldu Abdul Aziz ɓe erima oɗo saaha yiddeɓe ko nde ittete ko fate banggue wonande contrôle judiciaire baɗaɗo e hoorejo gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie nde accitte e wellitare mum gam teskadeɓe o wonani karɗo cellal no fewi wuuro Nimjata ene tawe nder état mo Trarza ne woni e suno mawɗo no fewi kono ne kadi Sénégal Mauritanie kame Afrique de l'Ouest kala ɗum ko caggal jaltugol aduna khalifa khadiriyankoɓe ha tenti kadi joɗinoɗo to Mauritanie woni Nimjat jeeyi sababu jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie woni cheikh woni kanko mbiyeteɗo kanko on woni cheikh aya wuldu cheikh na Talibou Bouya yalti aduna hanki kam noon toɗɗono o lomtino guila hitande ujunnaje 16 jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala dendagal hadiriyankoɓe kala e umma islamique kala jagorɗo jafoɗon jagorɗo mo leydi Mauritanie yangara taw ganduɗa ko boli less woni Mouhammed wuldu Ahmed waɗi jillu mum to Rosso ngon jillu noon wo holliti o waɗi toon batu makko gam yurnitade golle bolol Rosso Nouakchott wo holliti ɗo tan e lewru ma gueɗe ɗe kala gas taw kadi ganduɗa golle payodinde gonde e lawol ne ɓosate ne wo holliti golle ɗe ne garɗi no fewi kono kadi wo holliti ɓosgol pont wonande Rosso o holliti ngol ene ɓosa no fewi ko wona ɗum ko kadi o wasima yimɓeɓe nde mbawata toppitade kala ko gollete ganda ko kañumen mbaɗana ɗeɗon gueɗe kala sen gewi to leydi Mauritanie koto Mali paɗen to Mali sembeji leydi Mali tato mbasi pittal men ɗiɗo gañime hen gañande muste no fewi ɗum noon ko ñalawma heccanko sanga 11 GMT kene fotto wonde 1 kilométre hakkude mum e Nuh Pela ɗum noon ko toon en tawi nder région mo mofti werla mabɓe yaɗɗi pittol ngol ɓe rullina ngol pittol noon tuufi ɗum ko ɓen joguitiɓe pelle ceɓɓitiɗe nde janggo ngo waɗi nde ɗon e ɗon koni koɓe leydi Mali notti e ndeɗon fiyande ɓe kolliti ɓe jooɓima kene wona 12 fittandu wonande ɓen joguitiɓe armeji aljuma jawtuɗo ko officier de la douane malienne taw kadi ganduɗa e ɗoftidi mum ɗiɗo kamɓe mbasi pittali mabɓe ɗum noon koye poste contrôle yaltirde sikaso faade bobo juleso won waɓɓe ɗon jangu men ha jooɓi fittandu officier douane goto kame ɗiɗo wallidiɓe muɗuma ɗum noon ha hande andaka ɓen worɓe waɗɓe ɗeɗon gueɗe cofɗe ko bambara wiyata ko Kéléya Magny noon firti ko kiram moƴƴani Kéléya kiram moƴƴani ɗum jeeyi sababu dillini ɓerɗe hewɓe to laafiya bugo ni ɗum noon jeeyi sababu ko gorko goto waɗi gueɗe cofɗe no fewi jafoɗone konngol ngol welani reftude e nder no waɗiri ni kono ko jayde en kalata caggal on kiram nde ɓamimo o jaggi kay ko joom suuri makko jaggi labɓe fawe dande o wattidi ko tajje ha laaɓi ko waɗi ko kala e bonde ñiŋoje ɓurɗe sattude noon ko ɓen jinnaɓe wonande on debbo baraɗo ɓe kollitiɓe jonnani hay seeɗa wonande ɓeena
ittuɓe hoore ɓiyiɓe itti ɓanndu ɓiɗɗo no woniri e ƴiƴam ni kala mbaɗi estatoyi dutti kadi mbaɗi e réseau sociaux moni kala ne winda heen commentaire uji mum ko ni o wardimo o hirsumo ko ni o waɗimo ɓe kolliti ɗum ko image kulɓiniɗo tene kadi mo welani laarde yeehi ha yettima ni neɗɗo so maayi ene waɗi ƴiƴam walla accident auto ji kala yooɗani wadde ni e film ni filmude ni fodde ni wadde statut ni e wadde ni nder a dinguire haalaka kama ko heddi aɗa wawi haalde no yaari ni kono taw an hoore maɗa a hollirani ndin mbadi nde tawno wona hunde yonde police e hoore mum holliti ma daro heena ha wawa hadde ɗeɗe gueɗe police e hoore mum holliti gueɗe mum kewɗe e fate banggue oɗon fanno yi ɗum koye nder réseau social ngaji kewɗi ɗum no waɗi ko ñande 13 lewru avril ñorodu sahela yillima toon Shakila Mayga yeehi toon ne yaade sete timmuɗo no feewi e nelal hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta nelimo toon to Sarif Boya Haydara ngam yettindemo toon duwaw ɗum ko caggal ñande 15 nduɗo lewru avril nde on joom suudu mum yalti aduna jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe nelde duwaw dendagal ñorodu sahel kala nelde duwaw wonande Sharif Boya Amo Haydara caggal jaltugol aduna gonnoɗo joom suudu makko Allemagne dartini heblude koninkoɓe leydi mani ɗum ko caggal jillo jagoɗo mo leydi Allemagne nde heɓani nandiral ngal wo yinno iwde e laamu leydi Mali ngam wiide aha min dartini jokkodiral hakkude amen e koninkoɓe leydi Russie ɓayde ɗum laataki ɓe dartini gueɗe mabɓe ha laaɓi ha joni ko toon to leydi Mali keddorɗena wonande koreji jaydiyanke France naajo biyeteɗo Olivier Dubois jaaro duuɓi 49 biftonoɗo kene woni joni hittande koreji makko hanki erima wonande suudu ñawore ndu leydi Mali nde wawatta wadde hen losko yañgo ko fate banggue biftugol makko manki famde ɗen gueɗe no jaari ko wona ɗum ko chef d'état majeur général armée leydi Mali mo woni Oumar Diarra jaɓɓima jamma hanki o sanga minuit 45 minutes to bowal laɗi diwoje ngal Modibo Keita o jaɓɓi toon ko hélicoptère aji ɗiɗi giwɗi to leydi Russie tawde ɗum ko cargo ngam wallidde leydi ngam wallidde leydi Mali ha wawa kadi yaltude e caɗele sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena to kanka ko debbo goto jibinɗo ɓinguel gorel ngel lebbi tati kam weddi hanki ɓinguel ngela sara église mo catholique ɗum noon ɓen juuloɓe Isa yankoɓe jaltu tan ɓe tawi tigguyel ngel lebbi tati ne leeli ɗon ne wulla ɓe nangi ngel noon ɓe nawi ngel to nder église to ko wona ɗum kono ɓe noddi laamu ngu noon holliti ñalawma janggo nogase jeenaya yoɓe ngar toon to police ngam fewnude kayitaji nehde ngel ɗon ɓinguela wonta ɓinguel mabɓe la gente au pouvoir ɓe kolliti kikiɗe hanki o oɗon saaha maɓe darnu commission taw wonda e jagorɗo jaaduɗo e oɗon fannu ngam wadde recensement windidde ɓiɓɓe leydi ndi kala kono ɓe kalani date nde sumgoji jogori wadde ko wona ɗum ko 25 avril ko nden CEDEAO hollirno wonande yoɓe dokkir ɗum programme ko fati e banggue yuɓɓinde ɓe sumgoji beele laamu arta e juuɗe civil en to Burkina Faso colonel Paul Hari Sandogo Dambi Ba yillo yima to nokku biyeteɗo Barsologo e nokku biyeteɗo Djibo o jooɗodima toon e koninkoɓe leydi ndi ngam muññiddeɓe e hirjindeɓe e rokkudeɓe sembe beele ɓe daña coftal ko wawde habtade wonande pelle ceɓɓitiɗe ko wona ɗum ko noon colonel kettuɗo e fannu koni yankagala holliti wonande ma mbaɗa recruté ngam ƴettude ken wona ujunnaje tato neɗɗo faade armée leydi ndi ɗum noon fotanno wonde ko hakkude hitande ɓe mbatti 4 lewru fandu ha 31 lewru fandu ngam ƴettude ɓen ha mbawa kadi tawtoyde koninkoɓe leydi ndi ngam habtade pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder leydi ndi kala to Rwanda Kigali siifi nandiral kene wona 154 million koppreje dollar 120 million koppreje livre ɗum noon ko wonande ɓen namdotoɓe asila ɓen yiɗɓe ɗannade ɗalle ndewani lawol walla wonɓe toon de nawete toon to Rwanda ko wona ɗum ko pelle darniɗe haqqe innama ade windere kewde Cameloni kolliti jonnan ɗum hay seeɗa teni kadi kolliti en mette mumen Afrique du Sud ha hande ne jokki limde mayɓe mumen ɗum ko caggal toɓoli warago jippinoɗi toon ha waɗi hewɓe mayɓe taw jippi koye province
mo kaw Julu Natal ha mayɓe kala nanga to durbana limore mayɓe nde ɗo wonno temettati ko fawi oɗo saaha wonti 14 neɗɗo basɗo fittandu mum to Tunisie navire bateau mo pavillon Guinée équatoriale kam woni ko yiwi cum mawɗo teskama e oɗon bateau ɗum noon mo jelluno kene foto wonde 750 tonnes taw ko gasoil wonno hen fano ko toon to Guinée équatoriale ngam hulde noon maayo ɓalewo woto maayo ngo bonde saabu eɗen gandi so ɗum naati e nder maayo ngo ma war gueɗe kewɗe e nder maayo ngo oɗo sano ɓe ƴetti peeje mawɗe ngam faabade kaɗon laana to Nigéria Washington heɓo yeyde leydi Nigéria 12 hélicoptère attaque ɗum noon ko wallidde Nigéria haɓade pelle ɗe ndewani lawol siftindon laamu États-Unis d'Amérique dartinino kala kene wiye jeygu armée leydi Nigéria ngam hollirde leydi Nigéria ɗoftaki haqqe innama ade kono noon jarmuma ma wonoy milliard koppreje dollar to RCA nelaɗo loni MINUSMA woni Valentine Rugwa Biza yettima to Banjula kikiɗe hanke o joƴini wolisaji makko toɗɗaɗo guila nogas e 3 février kam lomti Mankeur Ndiaye Sénégal najo Tchad sembeji wonande rendinɓe sembeji men woni Tchad Cameroun Nigéria Niger ɓe koliri opération gulɗo jew moɓe mbanno taw kadi wi noon ko colonel tambiɗo porte parole mabɓe woni tambiɗo konngol mabɓe Mouhammeda Doli wo holliti fiyande nde ɓe mbaɗi toon to maayo Tchad nden fiyande ɓe dañi warde temedere wonande minita Boko Haram hen sappo ko ngandiji mawɗi kañumen dirisatno hare nde no yaruno taw kadi ganda jeeya koye Boko Haram ɓe jani toon e base uji Boko Haram ɓe bonni toon gueɗe kewɗe tene ɓe tetti armée ji kewɗi sappo e kene wona koninkoɓe yonɓe no fewi taw ko koninkoɓe Tchad jagganoɓe ɗe ndumba ɓe mbawi faabade ɗumen kene wona 17 koninke gañima hen kono noon ɓe kollitani won koninkoɓe mba sen pittali men sen guiwe Afrique jolam jaɓeri Israila parti islamique yowi kaldigal e nandiral e ɗoftude hoorejo leydi Israila woni Naftali Benita ɗum noon ko caggal wonande dadiɓe ɓe leydi Israël ne mbaɗi fitnaji mawɗi no fewi toon to Al Aqsa kadi sukaɓe hewɓe juuloyde Afghanistan heeɓi kure e condi giwɗe to Pakistan kerol hakkude leyɗele mabɓe 50 neɗɗo mbasi toon pittal men nogas e ɗiɗo gañi men taw ko afgannaɓe ɗum noon Pakistan holliti ne ero Kabul nde hajoto yimɓe mum woto nattu e nder leydi mum ngam wadde toon fitinaji so mbaɗi kamɓene koɓe joroɓe kure e condi e leydi Afghanistan Russie Ukraine 54 ñalawma ko hare nde fuɗɗi faade hannde kure gulɗe jawne jokki jippade missile jippima to nokku biyeteɗo Aviv kene foto wonde yimɓe jeeɗiɗo mbasi toon pittal men nogas ɗi neɗɗo gañima hen gañande muste no fewi ko wona ɗum ko site internet mo RFI kuppama toon to Russie ngam woto hollirde kabaruuji jahoji toon to Ukraine Sin winditima tato mayɓe taw wari ɗumen ko ñaw coronavirus seftinden oɗo saaha Sin ha tendi to Shanghai woni toon ko confinement joñede ngam teskede ñaw coronavirus ene ɓuuri ƴellita toon oɗo saaha mo gondena musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruuji garandena kikiɗe hannde o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiranen